ceerno Hammadou Ndar, ñen fo ko mbatta ko yisunirde golle annabaɓe gueɗe mabɓe e ɗum ko wona annabaɓe, ɗum woni no mbatta neraɗo waɗitama ceerno ma heeɓa, kala ko neraɗo e fo il faut ceerno ma heeɓa nde ɗo hunde. Daro ceerno ma wiyata nder Jawahirul Maani ɗiɗo battongo capanɗe jeetati e jeenayyi, o wiwande waman arada, kala o muyɗo jiɗɗo an ya qiisa no qiisondirta, no eɓɓondirta hono Hammadou Diallo waɗirta ni afaala nubuati, golle annabagal gueɗe annabaɓe, mbiya wonda peesondir hunde, aɗa eɓɓondir hunde ala gayriha e dow tana mun, fa huwa jahilun bi haqqiha, ko majjaɗo haqqi annabagal, ka majjaɗo hunde annabagal. Darde ɗum wona ko haala ceerno ma wonɗo, sa yeddi tan a yaldi lawol ngol, ko qiyasondirta ɗon ko geɓɓondirta ɗon ko nelaɗo yiidemo annabaɓe, yaademo aɗa fof ko golle annabaɓe gon gueɗe annabaɓe gonɗo, mbiɗo wonde ene eɓɓondir hunde, ene qiyasondir hunde nde e dow ɓenɓe gona annabaɓe, o jomum ko majjaɗo martaba annabagal. Wa muqassirun fi adabi rutbatiha, o ko daɓɓikiniɗo e neediji martaba annabagal, a anda ko woni annabagal. Heɗude ceerno ma haala nde ida ko mbatta ɗon ko ceerno wawi hunde ko majjere, ko honno ko raɓɓikinade e ganɗe e nediji ko wiyete gueɗe annabagal ka. O wiwonde walam yalam, oɗo anda mata oɗo majjuɗo anda, annal idna lahum, annal idna no wiyete sakkitore lahum ene wodani, a famide ko wiyete sakkitorke, wiyete sakkitore a famide ene wodaniɓe, fi kulli ma yasduru minhum ala lumum, e dendagal ɗum kene joole mabɓe, dendagal koɓe mbaɗa pop a famide ɗum ko eɓe jogui hen idnu sakkitore Allah subhanahu wa taala waɗantaɓe nde ɗo hunhunde ni. Ɗum woni ko ceerno ma haali ɗo ko ceerno Hammad, ko ñaƴirta ñin fof ko yonde hunde ko majjere, wiiɗen ƴiyasundere gueɗe annabagal e ko wona annabagal, ɗum ko majjere, ko hon majjere haqqi annabagal, majjere valeur annabagal, a famide ko raɓɓikinade e needi annabagal ga, aɗa yiɗi nadde ɗo ceerno Hammad, wallah yiɗa.